hande kadi en gari ɗo notade Pulagu en gari ɗo notade ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗamɓe fullaɓe barke télé men télé bedda e ballal Obama Provision en jii Pulagu en jii Fina Tawa mbeɗa sikki on jii ɗum ɗo ko onon jiiɗi guitu mon ɓeɗo rewɓe yontaɓe ɓeɗo worɓe yontaɓe worɓe fulɓe dariɓe frontiére ndimagone kadi jasre lumbude tigui rigui garɗen notade ko noddandu ɓiɓɓe fulɓe ɓe garɗen notade ko Yaya Ndiaye e fedde hono fedde men nde ganduɗa nde hoorema mbiɗen ɗum ko fedde Pulagu tigui rigui no fotirno ko kamɓe jeeyi ɗeɗo dille ko kamɓe kadi caabi ɗeɗo dille ɗum noon hande eɗen jogori wondude mabɓe inchallah ha weeta taw koye Pulagu ɓolu e ballal Allah e ballal Yaya Ndiaye invité ji mum ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen gandi hande ma golle mawɗe golle ɗo ma en jiiɗo Pulagu ma en jiiɗo Fina Tawa ɗum noon télé bedde no wonde moon ɗo ha weeta hay hunde min goppata onon nodda e keewal oɗon nodda e peewal garon notoɗon ɓiɓɓe fulɓe ɓe oɗon gandi ko Pulagu tan woni gonga ko Pulagu tan yooɗi ko Pulagu tan tiiɗi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe télé bedde heedata e caggal oɗon gandi so Pulagu noddama so Pulagu noddama télé bedde so wonani yeeso wonta en caggal ɗum noon ballal Allah e ballal Obama Provision hande mamin kollu mon ko ganduɗa hoore ma o ko ala jeddi ɗum noon on noddama e keewal on noddama e peewal on jii les grands caméraman on jii lumiére uji on jiiɗo ñantude joɗɗe on jiiɗo ko Fina Tawa ɗum noon ko Yaya Ndiaye noddi ɗum noon ko Pulagu noddi hande hay hunde min goppata oto jejjite abonnade chaîne men YouTube ko Pulagu tan woni hen te mon ji hen koye mon onon ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamnam ɗum noon minen jaa joni min garta min dokka mon monsieur le président min dokka mon yaadiɓe makko min dokka mon dendagal dariɓe gam gollodirde ɓiɓɓe fulɓe ɓe e gollade golle pattam lamiji gam ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe ɗum noon Fina Tawa nen ɗo Fina Tawa kadi ne yooɗi meeɗa hedde caggal Obama en jahat seeɗe garten gam jehen nder tigui rigui no fotirno kucciten e ɓiɓɓe fulɓe ɓe taw koye jamma hande o jamma pattam lamijo jamma mo hono mum jamma wonno jamma o sawanani weeli yewru Pulagu ko yewru Pulagu amenen yewru Pulagu enen foof fedde welde jokkere endam fedde yinde bandumen yinde kadi Pular fedde darnigo Pular wonɗo e gardugol Mamadou Billel Ba amin jogui garali ɓe gon fedde nde ardima fedde nde holko mbita bandiraɓe yeeɓoɓe télé men télé beddo holko mbitaɓe e ndeɗo fedde so wona yooɓe ƴeew jokku yewru Pulagu ko yewru yimɓe foof ko jokkere endam kadi ko Pulagu ne weeli mbaɗen ko tawɗen mbaɗen hen cosaan o ene weeli kadi jokkere endam nde ken ɓooyi saabu ngal ɗo ɓornugal ngal jiwni ɗo vraiment ko Pulagu tigui rigui oɗo jamma hande ko jamma beelemma ko jamma Pulagu kadi amin belti hen a faami yo Allah junno ha juure fedde nde ko fedde imme ande ko fedde haal Pular en amin belti hen hande oɗo jamma ko beelemma yamen holno jiiɗa fedde nde holko mbasiytoɗa yimɓe fof nadduɓe saɗa yimɓe fuɗɗinade ɓe yo teye mbara seesa gartira hakkillaji ɗum ɗo kadi ko gasara enen fof ɓiɓɓe enne hande rendini en ɗo poɗɗen ko yajja piɗen jal ha jam on mayrude minen ñantude mon oɗo cosaan mo juuɗi wonko wonno fedde nde ɗo kay laari somi naati ɗum fusat machallah holno jiiɗa fedde yewru Pulagu machallah fedde yewru Pulagu jiɓen nako welamma e ɓeydare fof ala fof komi yiyana yewru Pulagu sona fijirde e jaleɗe machallah ene weɗi machallah gam jeeɗe musidɗo yimɓe so gari so gondi e gondir sago Allah kadi yimɓe so gondi en yo cuusniri e gowdi e gonde dow gonga aduna ko seeɗa aduna wona haydara ko hande reedo janggo kadi neɗɗo sa yi neɗɗo kala ɗum mawɗa yiide janggo ɗum fof mingoɗa hoore ma ni ko hande reedo janggo ɗum toon kadi yewru Pulagu machallah ɗum noon on jarama on beltanama mbiyamen ni kono labbitade sila jogoti ayo waɗaniri jogeni moɗi waɗaniri jogeni moɗi somi yiɗiri daweli moɗi mbaɗa miijo ceerno Demba Gange somi yiɗiri daweli moɗi ode Allah Amadou Kane aɗani kewi
donc monsieur le président aɗa huccite télé men télé mbed aduna o fof kadi men yeeɓa men ndeɗo fedde min jinno andude holɗo nde jibina e holɗo nde fayi. assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe mi salmini on kadi mi weltima no télé bedda ari notade dental yewti pulagu no ari notade pulagu ko weltade e ndeɗo fedde nde sosa ko 2019 le 24 avril 2019 e waɗi duuɓi ɗiɗi rowne min jiiɗino wadde anniversaire hawre covid 19 min darti corona o ari ko ngol ɗo woni premiére fois amen wadde anniversaire e noddude ɓiɓɓe fulɓe fof garano to dental yewti pulagu min noon mbiten ko Mamma Bilel Ba mbaɗa jeeya cuuɗi men dondu jooɗi ɗo e Nouakchott ko min hannde Allah ardini dental ngal ene eeri ɓiɓɓe fulɓe fof bisimilla mabɓe e dental yewti pulagu dental ganduɗa ko rewo e worgo ndendi dental ganduɗa fandore mum ko gandodiral e nafodiral e jokkodirde saabu fulɓe ene poti jokkodirde machallah guila dental ngal waɗi nafoore waɗi jokkodiral ɗewle jalti hen gandodiral dañama hen mais era ɓiɓɓe fulɓe foof mbiya bisimilla mabɓe e dental yewti pulagu kala ñalawma noon yimɓe ne gara kala ñalawma yimɓe ne gara dental wasab waɗata ko 256 personnes ngal uddi dental ngal yiya 500 walla 600 personnes hande dental ngal to numéro ma teɓɓitima a rangat ha numéro goɗɗo teɓɓito naata est ce que ɗum ɗo famnani a ɗum famno ɗum wona ci ɗum wona cagan ɗum fof on mbiyama bisimilla moon joni so neɗɗo yiiɗi nadde fedde holto rewata eyyi so neɗɗo yiiɗi nadde fedde adhéré waɗata ko adhéré ko ujunere uguyo waɗata adhéré o daña kartal ngal nandi kala lewru maayi o waɗa temedde ɗiɗi kadi kala lewru maayi ay mbaɗa ñalande on noon yimɓe sene ñalda tan gowodirat ma cuusodirat gandodirat kala lewru maayi premier dimanche ay mbaɗa ñalande wodan jontaɗo min nodda nalanko fulɓe saabu nalankoɓe ɗum foof kadi ɓe balle so min mbaɗi ñalande min nodda nalankoɓe gara kamɓe foof min jeefidaɓe min pija min jaala min jawta min gandodira connaissance daña hen machallah guila nden ha joni ene yaade yeeso e joni fedde nde kayre ko ɗo e nder Nouakchott no jooɗi walla ndene Foutaji men walla ko ɗo siége o woni foof ko ɗo woni walla ndene ɓuuri men Fouta ko ɗo woni siége o ɗo e Nouakchott ɗo woni siége o ɗo e Nouakchott fedde nde tafa e nde waɗi Sénégal naɓe waɗi Mauritanie naɓe partout ɓiɓɓe pullo foof ene era hen kono siége o ko ɗo kada kala jeeyaɗo hen kadi e keeso ko banggue goto jooɗi wonɓe France nani hen mbaɗi pied mumen mbaɗi adhéréji mumen wonɓe Dakar mbaɗi hen adhéréji mabɓe ɗum noon ene ono foof bandiraɓe onon guera hen inchallah mamin gar donc bandiraɓe siko on puɗɗima famde tigui rigui monsieur le président ko haali ko e ɗum noon ken artoɓe makko en ndewnoɗo tan gam yidde tengtinde e darde men e darde makko hollude yimɓe ko joom gueɗal kadi ko wambi ko poɗɗo wallede hen saabu o wambi ko fina taba men o fambi ko aada men
o fambi o wambi ko cosaan noon kadi onon fof on noddama noon ɓiɓɓe fulɓe ɗum noon monsieur le président mi weltima hannde on premier anniversaire amen e woni premier manditare ndeɗo fedde yewti pulago dental yewti pulago min kawre mawɗo maayo ala kewrol ɓenne kamɓe hannde ɓe mbi tawde ene fof ko pulago yomin dandu min gona gootum waɗi alhamdulillahi rabbil alamina ko yiɗanoma dañama ko sownatano so sami hani ko hocce wallahi ɗum noon e maayo wona kewrol e yewti pulago woni fedde wotere enen noddi kadi pelle keddiɗe kadi ɓe sibili mabɓe e dental yewti pulago e ɗum noon bandiraɓe wonɓe diaspora wonɓe Afrique wonɓe Europe eɓe mbawi wonde kala on mbiyama yon mbattu hakkille ndeɗo fedde fattam lamire fedde rondinde fayida fedde yimde rendinde dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo mbawi wonde nder aduna o ɗum noon mbeɗa sikki yewti pulagu nan e haare te haare nde wona haare mabɓe tan ko haare ɓiɓɓe fulɓe foof hokkanam gorko oɗo Ousmane Sow kadi ko neɗɗo mo ganduɗa darniɗo yewti pulagu ko minen puɗɗit fedde nde kadi ko suko ganduɗa meeɗo joguiɗo fandare ko hokkumo haɗa ɗum noon monsieur Sow mbi almiyam bisimilla ma e hono monsieur le président ko haali ko e ma kadi mi nanima ɗum to e holno jiiruɗa yewti pulagu holno jiiruɗa fedde nde e holko mbawɗa ɓeydande hen bandiraɓe gam ɓe mbawa ɓeydade jogade hoolare e cuusal eyyi ko wiide foof alhamdulillahi rabbil alamin Allah en jetti Allah no fewi sibo hay maɗa galle mum tan jofna e dow jaam resa debbo jibina hen tawiraɓe tawe hen ko ine wona hunde wona ko weeɓi saabu noon rendinde leƴƴi foof wona pulago tan woni ɗo wona pulago tan woni ɗo heddi mataw ko pulago tan arde kono wona pulago tan woni ɗo joni noon ko yeppata Allah no fewi amin mbaso yimɓeɓe tan so dilli abbo dillere won goto ha ganda dillere koɗe jahata oto jaɓa yaade dokkude koɓe moƴƴani so dilli abbo dillere ha ganda dillere ko gonata ha ganda dillere ko dillin ɗum inchallahu rabbi e o saaha sa andi ha yi ala probléme kono hokkata dépasse nagara hayno haydara wawa gasnude kadi so dilli oto ƴeew ko dilli ko ƴeew ko dilli ko ɗum ɗo woni premiére manditare ndeɗo fedde ɗum woni premiére manditare ndeɗo fedde c'est la première fois kadi waɗo haali ko yesso faya ko yesso faya suba wallum koɓe jokkere enɗam koɓe yurmidiraɓe koɓe wallodiroɓe koɓe julɓe koɓe ɓiɓe julɓe koɓe nafodiraɓe ɗaɗa hatte ala ko heddi ala ko heddi fedde nde onon hol projet ji jogui ɗon e fedde nde ganduɗa ɗiɗo projet ji oɗon tindi hen eɗen gandi covid 19 o wonko tardini ha heewi caggal ko gommiɗen e covid o joni hol jaɓɓal jaɓɓuɗon caggal manditare eyyi ɗo joni caggal somin mbaɗi oɗo programme gasi hamin jogui gueɗe ɗomin poti wadde hamin poti made école aji hamin poti made dispatche ji hamin poti wallude miskineɓe walla ɓe ngala koye nder gure men ɗo walla ko ɗo ko partout mina wala pour rewmi ade fedde nde ko international sa faami ko international kala jiɗɗo wallude amen walla jiɗɗo wallata hamin jiiɗi jokkodire muɗum so neɗɗo yiiɗi jokkodirde mon e fedde nde walla addu hen ballal mum hono rewat so neɗɗo yiiɗi jokkodirede e fedde nde waɗata ko ɗa hen noddata ko monsieur président walla nodde min Ousmane Sow kaldoye muɗum o e naata digal ngal o somo naata noon il faut waɗa adere woni ujunere nde woni ujunere nde o waɗa ujunere nde o jeeyama woni o naati fedde nde lewru noon sac lewru aɗa fiya 200 aɗa fiya temedde ɗiɗi aɗa fiya temedde ɗiɗi ɗum fof kadi koye kees watte hen sac lewru so mayi sac premier dimanche hay mbaɗa ñalane min kawri ɗo woni piiɗe piire ɗo min ƴeewa naalaka jonɗa men min noddi ɗum holno jiɗɗa telemen oɗo e nder aduna o fof tele bedda hande ala ɗo heddi ko min mbaɗata ko ɗo ko mondo yeeɓa ɗum so ɓenni ɗo joni so ɓenni jamma hen ɗo sa ƴeewi e nder internet o ma tawande aduna o fof tini oɗo programme waɗi holno jiɗɗa oɗo ngoɗo miijo e ndeɗo darde et c'est très important comme appétit encore je dis seulement comme les appétits Dieu merci parce que kala ko jiiɗa aduna ko Allah waɗi so Allah waɗi hunde ala guittowo onon kadi oɗo ɓayde Allah hokki on miijo wawde wadde télévision ha yimɓe foof ne gaɗa noto hen ɗum ko wottere Allah heddi mbeɗa on duwanta walla on jettata ala min ko bangam
kon duwante ɗum noon yo Allah bonbowa eyyi on duwante par ce que hande sen ƴeewi yow Youssou Ndour jawa dara DSTV par exemple ko télévision Fouta walluɓe yimɓe fof onon noon so tawi Allah walli on mbayi noon kala programme tiɗaɗo e leydi he ene foti jokkodire moɗon normalement minen ɗo min goniɗo kadi ko pulago surtout ma goninon ɗon ko pulago par ce que ko pulago woni heewi doole goto wawa fewde ɗum ɗiɗo mbawa fewde ɗum tata mbawa fewde ɗum nayo mbawa fewde ɗum holko wawi fewde ɗum dental woni doole dental woni doole ko dental wawi fewde ɗum mamin gartema en ceertani inchallah monsieur le président en ceertani minen ƴeewa yettade addude vice président o min gartama